Mo, Salmin. assalamu alaikum. Haroun, c'est bon. C'est bon. Bon, assalamu alaikum. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam, bandiraɓe yeɓiyankoɓe Titonde TV, on calminama e mbaadi kuɓtiji ndi, on beltanama, on ñaganama gueɗe moƴƴere tigui. On jii ko jiiɗon ɗon go ko joljole e nder Titonde, nde tawno en mbayri addande on gonwole men e golwole men, e tawno ko noon widirede sifori tigui. Nde tawno fulɓe ne kewiɗe wonde lewlal ɓerde ko yewtidde so tawi ɓernde laaɓi nelantaki, jambar nelantaki, jasdi nelantaki, ɗum ɗala guro ɗum ha laaɓa cara. En joddi e jalal mawgal, jabbirgal mawgal, wakkitake dasirake, wakkitaje baleɓe dasirtaje codduɗi tigui. On woni mo gandanɗa hoorema ko journaliste ngana woni Oumar Bayel Ba. ɗum noon sikki ala ko addi wutte ene fonde e jullare e arho joomum tawaka. Oumar Bayel, bisimilla maɗa, calminta rendo Titonde kala ɓe ɗamɗonoma. Ko noon min ɓuri yewnudeɓe e welam kadi e weytare artude ɗo kadi yewtidde mabɓe kala ko yowiti e joljole. Ko adi ɗum en jetti Allahu subhanahu wa taala nde Allah rokki en cellal e kattanɗe artude ɗo kadi e nde ɗo yeɓirde hono Titonde TV, tawni ko yewtere wiyetede joljole e nder Titonde no mbiruɗa ni. En calmini hilifaɓe diine, hilifaɓe aada e dawrugol, kamɓe coñje, kamɓe kala en calminiɓe e mbaddi kuuɓal. Mawɗo Amadou. Eyyi ko noon tigui rigui ko weltanademo no fewi e widema kadi kisal gueno e ma ene wayno en jillinoma toon to gandanɗa hoorema woni Mauritanie Mango, toon to Nouakchott en jillinoma gorko pullo jontaɗo o woni ceerno Ousmane Sow. ɗum noon en keeɓi hen fartangue jillugol no haadirta ni han. ɗum noon tengtini kadi teddugal Mauritanie naɓe koko ñiiɓi ne wayno ko ɗacce ɗon tawte ɗon no haadirta ni han. Holno jiiruɗa leydi Mauritanie? Eyyi no mbiruɗa ni tan ko teddugal mawgal keɓɗen toon. ɗeɗon teddule foof en mbawa kadi limtude ɗum ko wideɓe tan vraiment tedde weeli, kadi surtout o mo ganduɗa kadi mo jilliɗen hono ceerno Ousmane Sow mo ganduɗa kañumne ko neɗɗo tedduɗo, kadi vraiment waɗini en ko ganduɗa tigui ko tiiɗi ko en jejjitta ha abada. ɗum noon kadi en mbimo tan Allah jarama, o jarama. Kono kadi ɓesguli ha joni taweteɓe toon to Nouakchott woni ha joni laamorgo ngo leydi Mauritanie. en jii ɓe ganduɗa tigui rewɓe mawɓe sukaɓe, kamɓe kala ɓe gari ha joni salminde, goto foof addi teddugal muɗum gam tigui hollirde yidde mabɓe. Kono kadi ha joni e jogade ko wiyete reconnaissance, nde tawno so tawi neɗɗo yiɗima guila suwa yidema, so tawi o yima kadi vraiment o addante kadi ko ɓuuri ɗum ko ganduɗa tigui teddude. ɗum noon en jii kadi vraiment teddude mabɓe ɗe en mbawa kadi no mbirumami ni en mbawa ha joni limtude ɗum. ɗum noon ɓen jettiɓe, en jarniɓe, en mbi kadi yo Allah yettuɓe e moƴƴere nde. Bakke mate ko guilen woni kecce nde tawno hirande ñamate ko jamma kono fewjete ko ñalawma. nde tawno eɗen gandi kala ko fewjanaka ñalawma mum so tawi jamma o yonti sa renaki aussi battidoɗa koye gosi. Hirande gosi noon a ñaami awa alani noon ne haadirta ni henna, kono kadi aussi a ñamani nde tawno hirande gosi ɗon e ɗon nde natir ni ko no woni ne yaltirta. kono noon ene wayno kala mone yiiɗi yiide teddugal, walla so tawi teddugal ronkama jeyɗo, yo totte ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni e Mauritanie naɓe. nde tawno so tawi ɓe tini wonde a naati e leydi ndi ko kamɓe bittata mbila ƴeewa holɗo keɗɗa, holɗo kettirɗa, moni kala tigui rigui yiiɗi yiidede e ma, moni kala yiiɗa foddade e ma, kono kadi moni kala yiiɗa kadi invité ma toon to galle mum waɗanma mbaragu. ɗum noon en beltinima dendagal waɗannoɓe en toon mbaragu, o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni ceerno Ousmane Sow no mbiruɗen ni. kono kadi en beltinima mo ganduɗa hoorema kañum woni Kras Kane mo gandanɗa hoorema ko neeli e men bammakko tokoso, mo gandanɗa hoorema weeli kamɓe mum foof ko neɗɗo bawɗo yewtere te gadduɗo wonde gurdam ko ma faame ne wawe ne haadir neɗɗo, kanko e joom suudu makko Mariame Kane woni Abou Kane. ɗum noon ko noon tirdutoɗen ha joni ɓaali en kamɓe kala ɓe dañi fartangue wawde aussi invité en toon to télé Mauritanie. kono kadi aussi en dañi fartangue wawde ha joni
yaade toon to ganduɗa hoorema woni galle musidɗo men Amadou Sy kono kadi ceerno guette kañumne kadi aussi waɗi ni en teddugal manggal ngal ganduɗa hoorema en mbawa yejjidde ɗum kono on mo ganduɗa hoorema kañum woni Sadiri waɗi ni en teddugal kono kadi fulani fulla mo ganduɗa hoorema ko min woni ambassadeur mabɓe ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbaɗi ni en teddugal manggal mo limti yiɓɓe feƴƴina añɓe te toon ko yiɓɓe mabɓe goni hen kala hen moon mo nanani inde mum yo faam wonde ko kañum gadiɗen haalde haala mum so ɗum ɓenni paɗen koye joljole joljole e nder leydi men Sénégal hande ɗo gonɗen ɗo mbaɗen kone wonɓe e jamma cufel e kalumam ko jiimi ko beele ko ɗum woni ko woodi walla ala koye maale majjum wona Guy Marius Sagna ene wayno hande ɓe jaggi wonde Guy Marius ko haalata ko foof wona hunde wonde kono kadi Guy Marius e nder haala maɓɓe sa heeɗima ɓe mbi wonde ko o mona wonno e nder Pastef kono o jeyaka e nder Pastef ne tawno jeyaɗo e nder Pastef haalata hoto ɗiɗon haalaluji ɗi noon mbaɗa andi tan accen garta hen ko noon no mbiruɗani tan ko kañum ha joni soccorte walla ni kañum yardete ataye e nder leydi Sénégal guila kabriɗe ɗe ha jibriɗe ɗe ɗum noon no mbiruɗa ni konko omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna noon ko tergal walla ni ko fondateur mo ganduɗa ko yowti e on mouvement biyeteɗo FRAPP France dégage walla ni oɗo saaha koko sarɗiyanke toon to batirde gendire ndi leydi Sénégal hono 15e législature no mbiruɗa ni oɗo saaha haala makko hakkude makko e Pastef naɓe beele ko Pastef najo walla oɗo saaha beele omo tuume wonde ko jalto e Pastef ɗum ɗon ko namde kewɗe ɗe ganduɗa oɗo saaha kabriɗe ɗe ha joni ene mbaɗa hen namde ene mbaɗa hen jewte no mbiruɗa ni kanko omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna o yalti o windi bindol makko jaajgol sanne wiide haalde ko yowiti ha joni to banggue mal gouvernance woni ha joni to banggue jogogol laamu ngol beele ene feewi walla ala ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kala député ene foti wadde ɗum so tawi a woni sarɗiyanke gona nulaɗo walla hajo nulaɗo to banggue ɓesguli ɗi so tawi a toɗɗama wonde ha joni so tawi alay saago wooda ko nafɗa e renndo ngo kanko noon Guy Marius Sagna artude noon caggal kanko Guy Marius Sagna eɗen gandi o jeeyama e 14e législative woni ha joni to banggue assemblée woni assemblée nationale mo ganduɗa ko jawtuɗo kanko Guy Marius Sagna eɗen gandi kadi vraiment darde makko tengtini hen hay so tawi waɗi ko ganduɗa tigui to banggue ha joni dérapage walla hen ha joni ko yowiti e caɗele ɗe ganduɗa hakkude makko e laamu yawtugu ngu woni ha joni sous le régime de Macky Sall hay so tawi waɗi caɗele kono noon eɗen gandi kanko Guy Marius Sagna guila nden ha oɗo saaha daroto ko yoltude hujjaji ɓesguli ɗi guila étudiant ji guila social o économique sport e ko nandi hen ko wattidi ko to ɓen ɓe ganduɗa tigui ko riwaɓe fodde 300 ujunere walla 300 ujunere ɓe ganduɗa tigui koko riwtaɓe walla ko ittaɓe golle men tawni ko kañumen joguino ɓesguli men ko kañumen joguino galleji men e oɗo saaha en joguino caɗele kanko omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna o yaɓɓi koyɗe makko o yettima ɓen ɓe ganduɗa tigui ko joguiɓe caɗele o wawi yewtidde mabɓe kono o yewtidiɓe ɓe ganduɗa tigui ko waɗɓe ɗiɗon alhaaliji woni waɗoɓe to banggue licenciement to banggue port autonome de Dakar to banggue ha joni Grand Théâtre e ko nandi hen kanko Guy Marius Sagna o yaɓɓi koyɗe makko yaade yewtidde mabɓe beele ɗeɗon caɗele ene mbawa ustade e nder leydi Sénégal wadde eɗen gandi ko o mo ganduɗa ko Guy Marius Sagna wadde jaɓɓal makko hewɓe so tawi en ɓeeti e nder temedere kala 90 ɓe ina jodni ha joni jaɓɓal makko kono noon eɗen gandorimo kanko Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna so tawi a haali Pastef so tawi a haali Ousmane Sonko a haali Bassirou Diomaye Diakhar Faye a haali on mo ganduɗa ko El Malick ndewnara hen ko Guy Marius Sagna nde tawno hare nde ganduɗa tigui wonde yo Macky Sall ummo e laamu ngu yo Macky Sall ha joni min tampi laamu mum konko omo jeeyano ha joni e ɓe mo ganduɗa ko seppannoɓe waɗannoɓe hen doole mum yaltannoɓe ina mbaɗa manifestation ngaji to banggue grève e ko nandi hen ɓe mbaɗa so tawi en ciftori ñande ha joni mars 2021 eɗen gandi kanko Ousmane Sonko e wondude omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna
notoyirno toon to ha joni to banggue justice kanko omo ganduɗa tigui Guy Marius Sagna omo jeeyano e haɓorenoɓe badnoɗe hen doole mum beele ha joni Ousmane Sonko ina wawa dañde hajuji jojjande muɗum timmuɗi. Kono noon so tawi o jooɗima e oɗo saaha e 15e législature so tawi o yaltini bindol wonde wonko yi hen walla wonko teski hen wonde ɗum laaɓani wondudemo e Pastef wondudemo ha joni e landa ha joni to banggue laamu ngu ko député noon mbaɗa sikki a fotani hettude wonde ka so tawi ka laminaɗo to banggue laamu walla to banggue opposition woni lundiɓe alay saago an daroɗa to banggue ɓesguli to nde tawno ka nulaɗo to banggue ɓesguli ɗi wadde noon so tawi caɗele mbaɗi to banggue assemblée nationale so caɗele mbaɗi to banggue ha joni social économie to banggue ha joni diplomatie e ko nandi hen alay saago mbawa darade an omo ganduɗa tigui ko député toon to assemblée nationale mbawa suudde mbawa hollidde wonde an kam so tawi caɗele janggo e jaam gari alay saago manne mbawa wadde hen ɗerowol ma walla bindol yimɓeɓe ganda an kam nafoore ma to banggue assemblée nationale. Beele so tawi wonde wonti koni woni no leydi ndi woori walla wonti koni woni no leydi ndi sifori so tawi mi yiɗima tan ka laaɓɗo so tawi mi yiɗama wonde ka tufnuɗo kadi so tawi wonde mi yiɗima ɗon ɗo jimmi tigui rigui ko enen ndeddi yidde falla bedda kala kaɗa joforomi walla kala kaɗa haala e am hay sino so tawi wonde ko gonga o jogorɗa haalde so tawi ene bonna ko gandanɗa hoorema ko gonɗen e dow majjum ko ɗum noon suuɗ gonga o jaltina fenade nde yimɓeɓe fof ne gandi wonde Pastef en mbiyatno wonde ko kanko woni député ɓurɗo moɓe ɓuuri yonede e nder oɗon saaha ɗum saabi ni kanko oɗon Guy Marius o wona tan e nder assemblée men mo joguiɗen o wona hen tan tigui rigui woni ɗo yiyete kono kadi aussi so tawi wonde CEDEAO ɓe ndenti e nder oɗon duma kanko Guy Marius Sagna de kanko e hoore makko ene wayno e ɗiyankoɓe gueɗal gongal ɗimmal ngal hande Guy Marius Sagna beele hande omo mériti ɗiɗo haaluji cofɗi ɗi gandanɗa hoorema ummorade e seeha ngam wonde ko haali ko wonko gandanɗa hoorema wiyatano ko repti fotani ɗum wonde eɗen gandi Ousmane Sonko e yaadi mum kalino ɗum e El Malick hande ko wiide wonde Zasim wonde ko min waɗi ɗum wonde ko min sañi ko min waɗi ɗum woni Zasim kala député gonɗo ɗon mami ƴeewon ɗum mobile tawa jarata ko 5 millions to leydi ndi yarata ɗo ñamale ɗe ñamliɗen ɗe en ñamlima hayen donki ñamlade caggal leydi joni ñamlotoɗen koye nder ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande ko daroɗɗe gonnoɗen e mumen ñamlade ko wayno Mali ñamlade ko wayno Guinée ñamlade ko wayno tigui rigui Côte d'Ivoire ɗum foof ma en garo hen so Allahu labɗo jaaɓi eywa joni noon Guy Marius Sagna haali hono kaɗon haala artiri ɗum ɗon hande ɗo wona ɗo hen elle mataw koye nder Pastef oɗo gonaɗo ko hen opposant ji goni e créede so tawi wonde ɓe mbiyatno wonde Sénégal alano opposant ponnoɗo wonde opposant o daraki darde opposant kañum wi wonde koyeɓe ɗacce ɓe liggo ene wayno e nder oɗo saaha ko kamɓe duttiriɓe kamɓe koye mabɓe est ce que ɗum wonani maale ɗe gandanɗa hoorema non seulement wiide wonde ko rupture wonnoɗo hen ala rupture on mo gandanɗa hoorema biyeteɗo wonde ɗo kono kadi aussi ko wiyete wonde leydi ndi avancé ndi yatiri ko caggal hay ko wonnoɗo hoore ɓuuri ɗum ko est ce que ɗum ɓurani tengtinde hande e nder oɗo saaha ne tawno hande ko fonnode jaggodirde e jokkodirde ittodirde kumpa e woddude juuɗe e faandu e ƴewde ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande ye wasɓe golle mumen taw holne potata wawde wadde feere ha mbawa ruttade e golle mumen beele ne mbawa hufde hen ɓesguji men kono ala kala ñande pinɗa aɗa nana haala kesa haroyji e jofodiral ɗam gandanɗa hoorema ruttintu leydi caggal ko nawrata ɗum yesso rende no mbiruɗa ni Sénégal eɗen gandi no mbiruɗa ni ene jeeya e daroɗɗe e nder ha joni aduna o foof en mbiyani tan dunde Afrique saabu so tawi a ƴetti to banggue ha joni Léopold Sédar Senghor ha to Macky Sall eɗen gandi to banggue diplomatie to banggue ndi hay so tawi ene waɗi ñamale eɗen gandi hay toon to dowlaji denduɗe Amérique kamɓe koye mabɓe aɓe ñamlo kono eɓe gandi noɓe ñalmorto so tawi ɓe ñalmima janggo e jaam ɓe mbawa ha joni yoptude ɓe ɓe ganduɗa tigui ɗo kono noon so tawi en duttirima caggal kanko Ousmane Sonko waɗino ɗo ha joni jonde e yeeso jaydiyankoɓe ɗum koye septembre 2024 ndeɓe jooɗi nde ko nden o haali to banggue ha joni e gueɗe ɗe ganduɗa ko kulɓiniɗe woni ha joni tonngol ngol ganduɗa tigui walla ha joni chiffre mo ganduɗa ko tekkuɗo
woni 1000 milliards te 1000 milliards eɗen gandi kam 1000 milliards eɗen gandi hayso tawi ko cukalel haalana ɗum najat saka noon mawɗo 1000 milliards tawede e compte goto tawede e compte goto mo ganduɗa ko hunde nde ganduɗa ha joni ko yimɓeɓe ganda hol joguiɗo compte te kadi suddi ɗum yaltinde ɗum e hunuko muɗum wiide aha won joguiɗo 1000 milliards e nder compte muɗum te ha joni ko koyɗol mum ha joni ko koyɗol mum ha joni anda ko hol joguiɗo ɗum te ɗum ɗon sinno ko goɗɗo haalno ɗum so goɗɗo haalno ɗum tawno ko meƴƴama e nder dumbirdu kadi aɗa tesko kanko Ousmane Sonko o nden e sanga makko wonde e opposant ɗo haalata yimɓeɓe ene keɗo ene nana ene paama ene tesko ene gacca hen hakkillaji mumen no feewi wino wonde wona député ji joɗade mumen galle mumen ngam mbuñaari ndi mbuñeteɗi ɓe totte 5 millions ngam yo deƴƴi woto kal ɗum nani hen e nder oɗo saaha joni so tawi wonde wonti gueɗe mbaɗe hono ni hen na garti e nder oɗon fannu holno jogori waade ayi ɗo joni koɓe kaali ko ene Cheikh Bara yaltiri wonde ne haala wonde ko sukara korka yaltinaka e leeɓe mbi wonde député fof ene heɓa hen ma on plus de 200 000 ɗo leydi ndi yarata e ɗo leydi ndi tolni ɗo Oumar est ce que ko hunde nde ganduɗa hoore ma fonde wonde walla est ce que ko hunde fonde ejede ni hande e nder oɗo saaha gonaɗo ɗo ko woni gonga ko dal gonɗen koye jaam cofel e kalumaw ɗum woni ko woni ɗo joni noon hande holko fotata wonde janggo Guy Marius Sagna e nder Pastef aɗa andi Guy Marius Sagna min sinno ko sagam jaɓɓal ngal o yaɓɓingal yo jokkungal o wasa yaɓɓirde ɗum sabu eɗen gandi oɗo saha Pastef no mbiruɗa nane ni Pastef e hoore muɗum ene waɗi lundiɓe nder majjum sababu ni wonde ɓe kolliri wonde kanko Guy Marius Sagna woni ko yidde helde koyɗe omo ganduɗa ko ha joni omo ganduɗa tigui ko gardiɗo suudu sarɗiji hono El Malick te eɗen gandi kanko Guy Marius Sagna kalde o ƴetti konngol omo waɗa défendre Pastef kono noon taw koye mbaddi pewdi taw koye mbaddi ha joni poccidi konko o woni koye Pastef o woni koye landa laamu kono noon kala caɗele ari kala ko ganduɗa tigui ko wiyete projet de loi eɗen gandi fodde ha joni 150 e joyo woni 165 député ɓe ganduɗa nani toon to assemblée nationale kono ko haalati hen to banggue ha joni mette guurade caɗele leydi ndi heewani kono kanko Guy Marius Sagna kala nde wiya ñalawma tel ine waɗe examen de projet de loi walla projet nangam to banggue ha joni finance walla to banggue ha joni ko fewte santé walla to banggue éducation mo ƴeew peeje peccorɗe beele omo wawa haalde hen walla o yetto e ɗiɗon nokkuji woni ha joni ɗiɗon cuuɗi o wawa ha joni andude caɗele guuraɗe toon so ardaki o hettani caggal par ce que rendo ngo foof ene faɗa konngol makko e nder oɗon saaha ɗum saabi wonde ko kanko liggi ɗum ɗon e nder leydi ndi kanko Guy Marius Sagna gueɗal gongal ɗimmal ngal min hadema jokkude mboɗo yiiɗi kadi aussi yimɓeɓe paama kadi ɓe tesko no feewi nana haalino won wiyoɓe wonde ko El Malick o yiɗi helde guerñe mum ngam hebde on mo ganduɗa ma kañum woni Ousmane Sonko kono kadi so tawi a ƴeewi no won extrait goto jaltinaɗo wonde Ousmane Sonko ene wiyanno ne wonde wonɓe e nder Pastef yimɓeɓe ne jaggui wonde ɓe jeeya ko e nder Pastef kono koɓe doobi ngata wutta en e nder Pastef sabu ɗum ala ko woni fandare mabɓe sowona bonnande Pastef ne tawno nene ko suko ñeɗɗum ko ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum kono wonko neɗɗo haalata boowal tan aɗa jeeya e nder hunde hay sinno so tawi hunde waɗi ko fewani ɗum kalden ɗum nder est ce que wona kaɗon haala wona Guy Marius Sagna walla waɓene mum jofatano e nder oɗo saaha arendi no mbirumami ni tan kala landa mo jiiɗa ene waɗa fewɓe ene waɗa ha joni ɓe ganduɗa tigi ko yaaruɓe banggue yimɓeɓe fof kadi mbawa poccodade yimɓeɓe fof mbawa ha joni moƴƴidde ene waɗi ɓe ganduɗa ko aroɓe ene ƴurɓa less beele ha joni caɗele ine mbawa ha joni wawde dañede hen ɓe mbawa wadde profiter l'occasion wawde kamɓene feeñorde hen saabu eɗen gandi politique haalani gonga saabu eɗen gandi hayso tawi noon politique arduno ko to fannu développement jannguɗen politique
défini comme étant le ko fewti e développement ɗum to banggue ɓamtare kono noon enen to banggue ha joni to banggue politique aji meɗen go fof yo dañcan no wuurdi wuura keeci goɗɗo wuure keeci goɗɗo ko ɗum jiiɗen ha joni e landaji ɗi surtout landaji laamu fof kala garnoɗo ɗo to banggue Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall e naɗo woni ha joni e gardugol Bassirou Diomaye Diakhar Faye so tawi a ardima laamu alay sago ma dañ ñiŋoɓe e nder ha joni landama o ene waɗa kadi to banggue kalaji en waɗa ɓe ganduɗa yimɓeɓe ɓe kettir ko to banggue ha El Malick ɓe kettir koye Birom Souley e ko nandi hen kono noon mbaɗa sikki noon so tawi ɓe garduno ko to banggue rupture noon mbaɗa sikki ko goytoto naɗa hanki wonde Macky Sall de kañum ñaami haalis Macky Sall ñamale mum ne keewi Macky Sall ko dépense to banggue assemblée nationale walla ɗiɗo cuuɗi ɗi nafata a itti ɗum mbaɗa sikki an poɗɗa ko lomtinde ɗon ko ganduɗa tigui ɓesguli leydi Sénégal aɓe mbawa ha joni dañde hen gartam ɓe mbawa dañde hen ha joni ɓe mbawa yitade hen koye mabɓe kono noon mawɗo Amadou en jii oɗo saaha kala ɗo memɗa e fannuji ɗi ma mbiya ko ɗon ɓuuri musde ɓiɓɓe leydi Sénégal oɗo saaha koko muusa way kono rafinayejo ni oɗo saaha wona to banggue cogguli ɗi kamɓe mbino cogguli ɗi so tawi ɓe jooɗima ɗo e 2 mois woni lebbi ɗiɗi maɓe mbawa ha joni waylude gueɗe ɗe kono noon haydara yiyaka te oɗo saaha eɗen goni e hitande te eɗen gandi kitaɗe ɗe eɗen jaawi oɗo saaha joni ma mbiyan joni ha joni to banggue 2029 ma mbiyan joni yetto te kala kaɓe mbawi wadde ɗo enen en gonani e ñingdeɓe kamɓe kewi wiide laamu ko continuité laamu ko jokkol ɓeɗo garata jubba oye ara jokka saabu omo ganduɗa tigui ko son excellence Abdoulaye Wade waɗino ɗo gueɗe kewɗe nde Macky Sall ari kañumne waɗi inauguré gueɗe kewɗe kamɓene noon haydara en jeeyan taw ko haalda Allah ko guesa yaaj bo wadbo lowe kaalen gonga kalden gonga enen foof enen en étant wonde ha joni jaydiyanke kono noon ken citoyen ji no mabɓe ni ken citoyen ji no woɓɓi ni alay sago eɗen jogui ha joni jiyande meɗen haalde ko yowiti ha joni to banggue joljole e nder leydi Sénégal saabu ko jiiɗen ɗo ko to banggue ñamale ɗe to banggue diplomatie o ko nandi hen gueɗe kewɗe ganduɗa oɗo saaha ene jatiri caggal te Sénégal no mbiruɗa ni ene jeeyano to banggue ha joni daroɗe ko faaro e nder ha joni aduna o saabu so tawi a yii omo ganduɗa tigui ko Macky Sall ha joni ine innire to banggue ha joni nokkuji ha joni omo jokki wadde ha joni to banggue lappi omo wawa ha joni yewtidde ɓe ɓe ganduɗa tigui ko lamɓe ɓurɓe mawnude e nder aduna o te ɓenne guittinimo gueɗal wonko saabi ɗum ko gandal makko saabi ɗum ko karallagal makko saabi ɗum ko nunɗal makko en gonani noon e yimde Macky Sall kono noon ko jiiɗen ko teskiɗen ko ɗum woni ko gonɗen e haalde kono noon ko wawi hen wonde foof tan kamɓe so tawi ɓe garduno ko rupture koɓe calino hanki ko mbaɗa sikki hande kam aɓene jokki wadde ɗum saabu so tawi toon to assemblée nationale ɓe mbi wonde dépense uji ne keewi kamɓe mbiyanno ɗum hanki te hande oɗo saaha kanko omo ganduɗa tigui ko gardiɗo assemblée nationale ko kanko oɗo saaha woni e heblanade wonde kala député woni ha joni to banggue sarɗiyanke wawa dañde ha joni to banggue mobile mum woni werala muɗum wawa dañde no dawiri ene joftiri taw ni ene joole e omo ganduɗa ko oto ɗaɗɗo te Sénégal ɗo tulniɗo ko ganduɗa tigui Sénégal ina tulni e musalla kala mo kalduɗa wiyetema ko Sénégal ina muusi jeyaɗo e Sénégal emo jeyaka e Sénégal wadde ɗum saabi alay sago noon ɓe mbawa ƴewtade jaɓɓal mabɓe ngal so tawi woni koye président Diomaye yo artir hakkille makko ƴewto jonde makko so tawi koye Ousmane Sonko mo ganduɗa ko gardiɗo jagorɗe kankone yo ƴewto jaɓɓal makko to banggue assemblée nationale goto foof ko institution e nder laamu ngu primature ko institution to banggue assemblée nationale ko institution kono kadi to banggue ha joni ñawore nde en jii ine ɓeyde no feewi ene meme no feewi te eɗen gandi wona jagorɓe ɓe porno ha joni wadde ɓe ko wiyete joni to banggue manipulé so tawi justice o hoppitake hakkille makko woda no wayi te eɗen gandi ko wiyete ha joni to banggue 2 poids 2 mesures woni ha joni ɓeɗon ene ñawire ni ɓe ñawire ni hen ɗum ɗon fotani wonde so ɗum ɗon noon
mbaɗa sikki no foti ummade leydi ndi ɗum ɗon addi caɗele sa haali hunde ko fewdiraki Ousmane Sonko jaggeɗa cokeɗa so tawi a haali ko weli Ousmane Sonko ɓe mbawa foɓɓandema kella ɗum ɗon fotani wonde justice o wonani ɗo ko leydi ndi fof wonanani Ousmane Sonko wonanani Bassirou Diomaye Diakhar Faye wonanani El Malick wonanani Oumar wonanani Amadou Koumé wadde noon wonani ɗo ko yimɓe leydi Sénégal fof ɗum noon ko ɗum woni ko kalanomi to banggue assemblée nationale machallah non Oumar min beltanimama e nder oɗon fannu mbaɗanni en guddat ha joni ngal ɗon damal sikki ala damal ngal gonnoɗen ngal walla tigui rigui ha joni rogere nde gonnoɗen e lowde eɗen gonno ɗum e unde woni ko on mo ganduɗa hoorema kañum woni député horma jeeya koye nder Pastef mo gandanɗa hoorema hanki wonno ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema soɓe jiima ɓe gona wiide wonde gonguiyanke o nani o de ko kañum tigui rigui leydi ndi ko o tigui woni patriote o ko o tigui woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema so tawi en dañi ɗiɗo walla tata baɗoɗe makko ni e nder oɗon tuma e toon to assemblée ene wayno kala ko jiɗɗen eɗen mbawi ɗum hebde hande noon ko kanko wiyete wonde ko peno o ko kanko wiyete wonde ko o yiɗa Pastef ko kanko wiyete wonde hande omo jogui kiram fewde on mo ganduɗa hoorema kañum woni El Malick e wondude on mo ganduɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko ɗum noon hande kamɓe ɓe jagguiri on mo ganduɗa hoorema kañum woni Guy Marius Sagna ko opposant gonɗo tigui rigui e nder leydi ndi wiyama noon kanko Guy Marius Sagna ene wayno ko jogorɗo créede landa makko kanko e hoore makko walla mbiyen mouvement makko beele ko noon woni no jogori waade walla ala wona noon ko woni ala haal fof ma juuɗe jiitu so Allah lamɗo jaaɓi so ɗum ɓenni eɗo banggue diplomatie Sénégal ina wayno Oumar e nder oɗo saaha aɗani jala diplomatie Sénégal ina wayno hande haymo Mauritanie o ɓuurimo men o e nder oɗo saaha haymo Gambie o sen belama mbiyen wonde ɓuurimo men o hande e nder oɗo saaha wona noon yawade ɗeɗon leyɗele ina wayno noon so tawi to banggue diplomatie ene haalatono hande Sénégal wonɗo daaɗi leyɗele ɗeɗon fuuf kono hande noon ene wayno diplomatie o ne yatiri caggal woni ittanede gueɗal e rokkede hormo e nder caggal leydi ndi ɗum noon holko saabi ɗum kadi aussi en jii ko ɓuuri hen tengtude ene wayno équipe nationale men mo basket eɓe ponno ya toon heblo ko fotinde 10 jours ene wayno noon ɓe mbaɗanama rejeté ɗum woni tigui rigui ha joni woni visa ji mabɓe ene wayno noon ko ɗo ɓe keddoto ko ɗo tigui rigui ɓe mbaɗata ngoɗon heblo ɗum noon ene wayno ko hunde nde ganduɗa hoorema hulɓinide hamnide hawnide nde tawno kala kaɗa haala hay sino so tawi wonde a heɓani lefol laamu andu ko kalɗa saabu ɗum eɗen gandi wonde américain ji ɗi e français ji ɗi kamɓe ɓe ɗukkinan ko africain ji ɗi ɓe ƴeewa wonde exactement holɗo jomumen jiiɗi fawde koye ɗumen holko woni jaɓɓal mumen so tawi wonde ari ene yiiɗi gollodade e mabɓe jaada e mum amma ɗum ala aussi ɓe bonnana ɗum ɗum ne kadi aussi holi yiyande no joguiɗa e nan eyyi ko no mbiruɗa no battidiroɗa ɗo ni so tawi aɗa wiya guila dawa dawi enen kewi wiide guila dawa dawi ngol ɗon konngol noon ina arani arta guila dawa dawi enen pinɗen tawduɗen ha joni France kene wondi e Afrique naaɓe pinɗen tawɗen ko ha joni dowlaji dentuɗi ine gollodira ha joni to banggue duuɗe Afrique yoga e duuɗe Afrique woni leyɗele Afrique kono noon walla ha joni ɓe ganduɗa tigui ko daraniɓe kala jojjande Afrique naajo beele ha joni ɓe mbawa dañde jojjande mabɓe e nder ha joni to banggue ha joni duuɗe Afrique kono noon ko wawi hen wonde foof tan mbaɗa sikki so tawi aɗa yiiɗo to banggue développement woni ɓamtare walla aɗa daña ko wiyete gartam to banggue ñamale e ko nandi hen alay saago mbawa ha joni gollodirde ɓe ɓe ganduɗa ko tubakoɓe woni ha joni to banggue France walla ha joni to banggue États-Unis e ko nandi hen kono noon caɗele wonande Sénégal oɗo saaha to banggue ha joni caggal leydi woni to banggue diplomatie ina yatiri caggal eɗen gandi so tawi duttirima caggal kamɓe ɓe ganduɗa tigui ko Léopold Sédar Senghor eɗen gandi ha joni jokkodiral mabɓe hakkude makko e France naaɓe ina tiiɗi omo ganduɗa tigui ko biyeteɗo Abdou Diouf eɗen gandi konko woni ha joni oɗo saaha konko ardi to banggue ha joni ko fewte francophone eɗen gandi ɗum ɗon ne kadi wonko saabi ɗum ko andude diplomatie no wayi tiddi ni to banggue ɓe ganduɗa tigui ko leyɗele gonɗe caggal leydi no ko mbawi addanden to banggue gartam e nder ha joni leyɗele meɗen eɗen gandi ɗum ɗon ne kadi so tawi kamɓe ɓe ganduɗa ko jooɗiɓe ha joni to banggue jappere nde kanko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye ɓe mbawi oɗo saaha no mbiruɗa ni ɗanle mabɓe to banggue caggal leydi eɗen gandi haaɗi kodo
leyɗele Afrique kono noon Macky Sall eɗen gandi gueɗe kewɗe ɗo addanno to banggue partenariat ji kewɗi so tawi en jii plan Sénégal émergent so tawi o wayi o ɓamtima o ƴillitima o ɓuriɗo o saabi ɗum ko ɓe ɓe ganduɗa ti ko jokkodire ɗo joguiɗe to banggue ha joni leyɗele tubakoɓe kono noon so tawi en jii oɗo saaha en taƴodiri e tubakoɓe holko saabi ɗum beele wona lamɓe meɗen ɓe kolliti ko kamɓe ɓe cohlani mabɓe haydara te eɗen gandi guila dawa dawi ko kamɓe ha joni ballittuno en to banggue ñamale so tawi en dañi caɗele to banggue santé to banggue éducation to banggue économie ha joni walla ni ma mbiyen faggudu ndu yatiri caggal ko kamɓe bellade en junggo ɓe mbawa ha joni wallidde en beele ɗen mbawa ha joni yaltude ɗeɗon caɗele kono noon gueɗel kongel ngel caggal leydi ina joguino e men ha joni korsa yidde ha joni teddugal sababune ha joni wonde teddinde diplomatie o kono noon so tawi en ƴetti omo ganduɗa tigui ko maître Aissata Tall Sall eɗen gandi o nawrino ha joni to banggue diplomatie woni ha joni to banggue ha joni ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur konko Aissata Tall Sall o nawti ha joni diplomatie o to woɗɗoyi kono noon oɗo saaha ko kamɓe kew noddirdemo gros calibre woni omo ganduɗa tigui ko ministre des affaires étrangères omo ganduɗa et de l'intégration africaine ko kamɓe jokki en woni omo ganduɗa tigui ko madame Yacine Fall oɗo saaha wona ñingdemo wona bonnude guuru makko kono noon to banggue ɗemgal ngal ɗum ne kadi ine ngakki sabu haalde tubakiri ndi ɗum ine ngakki te enen eɗen gandira wawɓe ha joni to banggue jogade to banggue karallagal wawde ha joni haalde woni wawde prononcede to banggue ha joni to banggue ɗemɗe kewɗe ɗe ganduɗa kala ɗo darino ɗen wiyete il ou elle a un bon master class mo ganduɗa tigui to banggue ha joni discours aji mabɓe so tawi ɓe kettama tan wonko jomumen janggat hen wonko jomumen beltorto hen haaɓe mbawa ha joni wadde apprécier ɓe poɓɓanma kelle ɓe ganda kam ɓeɗo vraiment aɓe beeli wawde ha joni liggodirde kono noon guila oɗo jooɗi hunde nde koko yatir caggal te no mbiruɗa ni to banggue Trump so tawi ha joni o laytili ɓe ɓe ganduɗa tigui ko fettiyankoɓe to banggue fugu cenglel woni to banggue basketball oɗo saaha gueɗe mabɓe laytilama to banggue visa ji ɗi holko saabi ɗum beele wona ha joni diplomatie o ɗum ko namdal woni ɗon alay saago noon ɓe ƴew to banggue diplomatie o ha joni ɓe ganda holno ɓe jaatiri noɓe kaldiri kono kadi noɓe ha joni to banggue ha joni diplomatie o ɓe mbawa ƴiwtirade ɗum saabu to tawi ministre meɗen jooɗima to banggue ha joni caggal leydi ronki andude oɗo ministre ko mo ganduɗa tigui ko ministre affaires étrangères walla ko premier ministre ɗum ko hunde nde ganduɗa ine jalni ine hulɓini kono kadi ha joni ine hulɓini no mbiruɗen ni wadde alay saago ɓe mbawa kamɓene alay saago ɓe heblede on fannu saabu eɗen gandi to banggue affaires étrangères ne waɗi formation ngaji mum en waɗi heblo mo ganduɗa tigui ko timmugo so tawi hadema jooɗade jappere nde alay saago gandineɗa holno poɗɗa yatirde hay jaɓɓal ma e ɓornogal ma e konngol ma alay saago ɗum ɗo mbawa ha joni heblede en kono noon enen jiiɗen ko so tawi o haali o suuti konngol hewata ko jajjacci hewata ko jumre gonta koye hulde te ɗum ɗon ko eɗen jalire ɗum eɗen jalire ɗum e banggue no mbiruɗa ni to banggue ñamale ɗe ɗum koye diplomatie jeeya diplomatie enen jasani ɓe ganduɗa tigui ɓeɗon koye men timtorno ko wayno to banggue ha joni woni les pays limitrophes to banggue Mauritanie to banggue Mali les deux Guinée la ko ɓeɗon gonno e timtade e meɗen to banggue ha joni ñamale ɗe gueɗe baɗe noon so tawi ha Sénégal watti ñamloyade Guinée en watti ñamloyade Mali en watti ñalmoyade bari yenana kam maɓe jaaɓe ñalmoyo Mauritanie ko toon ɓe payi te ɗum ko caɗele woni ɗon te alay saago noon ɗum ɗon ɗum ƴewride te Sénégal nana wuuri e caɗele ñamale ɗe nana ɓeydo te ñamale ɗe wonno ɓeydirto te ɗen gandi oɗo saaha FMI dartini FMI hoore mum dartini UEMOA a faami ɓe ganduɗa tigui to banggue banque uji mondial ɓene koye mabɓe ene jokkodirno e Sénégal
Sénégal so tawi arine e banque mondial ine sohla ñamade ɓe battarani hay konngol kono oɗo saaha ɓe joguima kulol ha joni ñalmude Sénégal naaɓe ɓe joguima kulol ha joni ñalmude ha joni to banggue état Sénégal ɓen ɓe ganduɗa tigui hay entreprise aji men wonɓe ɗo ɓe caltima hay nannude ha joni copareji mabɓe to banggue banque uji ɓini hen par ce que arende ko holɗum so tawi ɓe an a jooɗimo ɗo beela an a méritane dañde milliard a méritane dañde 10 milliards kono so tawi a yalti joni joni a wi an aɗa jogui milliard goto aɗa yiiɗi wallirdeɓe aɗa ɓe gadoro miijade ɓe gadoro miijade ko an alay saago ɓe meƴƴuma est ce qu'on a gouvernement ummi ko ɗum ɓe gadoro miijade ɗum woni caɗele ɗe ɗum noon en gari ɗo nagge wawde albarka noon sikki ala min beltima no fewi e yeruji ɗi dokkuɗa ɗi e kadi aussi ɗo kalata ɗo bandiraɓe kala ɓe paami exactement par ce que so tawi neɗɗo woni e nder leydi yo ƴewno leydi ndi yarata o anda exactement ce qui se passe e nder leydi makko mo ndi o woni ni ɗum noon jo e jo foof ƴeewa haalda hen ƴeewa jangtade hen e ɗemgal mum niniwal ngal beele yimɓe ne mbawa famde e teskade e andude nde taw ñana Seydou Ba a weltanama e nder yewtere men joljole e nder titone no mbiruɗa ni kadi eɗen jogui disponibilité kadi weltare tigui huccodirde ɓe ɓe ganduɗa tigui les téléspectateur T20 TV nde tawno T20 TV ari ɗo tan ko ha joni famminde jertinde kono kadi addude kala ko yowiti ha joni kesam kesamagu to banggue joljole woni actualité ɗo ganduɗa tigui nder e bool leydi Sénégal ɗum noon bandiraɓe kala ko haala hen to banggue tatande ko min kala ko fewi hen ko Allah subahanahu wa taala bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama bandiraɓe musidɓe yeeɓiyankoɓe T20 TV beltanama ɓe mbaɗi kutididi